internet to bange téléphone hannde o kuppama ngam nden kay kisala ɓesguji leydi ndi to leydi Mauritanie e spécialiste en to bange safroɓe cellal ɓalli leydi ndi ɓe ñingi no feewi jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi ngam hollirdeɓe wonande hoɓɓe addaɓe ne cafa e nder leydi ndi jebdi mumen ne pilto jebdi mabɓe kene tolno e laabi tati ɓe erima noon hooreji leydi Mauritanie nde wawata nottade ɗum en ketto e kabaruuji moon musidɗo moon Alhassane Oumar Mbothia to leydi Mali dadiɓe leydi ndi to Bamako pawi juuɗe mumen sagataɓe joyo ɓe nanguira ko ene tolno e drog jonɗo no fewi taw ko giwɗo toon to leydi Togo yoga e leeɗe taweteɗe ndewa Bamako to Conakry kaldigal hakkude syndicat ji leydi ndi kam e gouvernement o ɗum ko hanki wonno ala kala nandiral keɓal hen ɓe kolli ɗumaɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorel te gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jino are sappo e tati colte hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kamɓe noon ɓe mbaɗi conférence mabɓe subaka hannde o ngam dirtinde ngoɗon seppo ngo ganduɗa haaɗi ɗum gouvernement leydi Sénégal kono kadi ndeɗon jonde nde ɓe jooɗi kamɓe kala ɓe muɓɓi ko kunuɗe ɗe ɓe muɓiri ɗum ko tekke boɗeje ngam hollirde wonande koɓe kaɗa ko hunde mettude mabɓe kono kadi ɓe kollitani holon ñalawma goɗɗo moɓe jogori seppude kono ɓe kolliti ɓe dirtini maire de Dakar woni Barthélémy Dias hanki o kañumne hollitino konngudi mum siftini moon kam woni campagne de Khalifa Sall kanko woni directeur ganduɗa kam woni directeur de campagne mo Khalifa Sall taw koye landa mabɓe kanko ne o hollitino hande o ma o tawtore collectif